no noddima ko garɗa a meeɗa noddede tawa arede hure ko jam noddirmami ay añɓe hanki so jaaɓi hande tawa tan ko jinno wadde ko fewani ɗar Allah waɗi ko gueɗe ɗe mbaɗannomi ɗe balɗe fof pour yo are gallo Allah newni kumba tubaka fayi lahara dala faras a fami alhamdulillah rabbil alamin galle noon ko galle ma a ɓooyi ɗo a fami guillahi o galle mbiɗa yiyema ɗo ha ñallangal hande te mi sikkani saɗa famɗi gacce anani ha gona ɗo galle ha ora hefta galle ha o yah an a joni tan a ŋaaɓi hunu ko aɗa daara mi yiɗanama ɗum mi yiɗa défaite mi yiɗa mo wondimi ɗo jogo défaite te an ko min nembuma mi yiɗa aɗa jogo défaite ɗum noon ɗaɗa mi a futtini guire ma hawnate gallo aw heeƴi anani aɗa ŋaaɓi hunu haɗa ƴeewi mi waɗi peejam haw ruttima joni noon woto woppideme haare combat o gasi kawma no caggal Allah caggal ma mbiɗen jam yeeso ma jam caggal ma joni noon joni gandemi surtout ka dimo so tawi an ka dimo vrai joni gandemi ɗum a faami wonko pour mi neldude Fuuta mbiɗi jagga e combat o saabu galle to wonko poti fewnude ɗon seeɗa ko dañmi fof mi yawani mi fotama prix ɗum liggeyaji ana mi fotama prix ko tuɗɗama fof mbiɗa yiiɗi te pamade haare mi tampi hen no feewi kawma fooƴi hen appartement ji mum fof ayi fof nan jalta ƴeew kon fof jalti mbaɗa wayno tan cofel guittare manda no wiyeteni boom a faami eyo ay joni ko ni mbatten aɗa andi min mi andano ko noddirɗa kam e ɗiɗon affaire uji kadi joni to woni ɗo haydara mi addani eyyi so mi yi tan inchallah mami nodde somi dañi artuɗo mi somi dañani tan addunam tan walla nelda kam eyyi mi nelduma yo non tan mbaddi tan eyyi enen joni ko kaldugo fof ene pamodiri hen joni noddude yen yo jarani ene pamodiri an kay gueɗe ɗiɗi mbatta addanam walla nelda kam eyyi mami nelde hay somi dañani Allah jaaɓi inchallah so ɗum ɓenni tinne hoorema oɗo Samba woto hokkuma foof a jogui numéro makko kesso o jogui numéro makko o oɗo tottuma ɗum minute eyo ko téléphone makko gujjumi téléphone minute jo gasi noddum ɗew ay waɗa gueɗe rewɓe jumtita allo Samba ça va comment tu vas wallahi Samba mbe yewnima mbe jiiɗi yidam ɗe balɗe fof mi sella juromi kenta tan haw arde émotion o andi kam ni Samba andi kam eyo ay ni joni mbaɗɗani Samba on andi kam mbeɗa welti hen a fami a joni ni mbaɗɗani Samba ne weeli kam non jiɗmi jiɗi ko sarma kollama ka kawa majjani ɗo nden gasi min Samba tampinani kam jo sowona ko lewru ko gonɗen ni mamima ya ƴewan ngal yon cristal kon ɗin noon fof mbaɗa nadorde ma anani ɗum ɗo ko moƴƴi sa wiya affaire waɗe kacas kaskin ɗin fof ne moƴƴi anani tinno hoorema won debbo won neɗɗo timmuɗo gasi ɗum tan cohlumi anani te ɗum noon min mi yiɗa noon haaldude neɗɗo ay ɗum ɓeydi addu probléme minen ko Coumba Touba somi haalnimama hunde ko applique tan ala lettre mbasa wondi ɗo ɗo haalane oɗo minute sehilagal men koko ɓooyi annen hay goto mi haalanta hay sehilam mi haalanta woto haalan so yimɓe fof gandi to paaɗa a yettoyta yo merci lestan les jours mboɗen essaye yaade tan inchallah après so mane dañani noon artuɗo ɗum dinta o janggo tan walla ɓawa janggo somi dañani artuɗo janggo ɓuuri janggo ɓuuri eyo ala probléme inchallah neno yimɓe Allah waɗema barke eyo merci yo Allah new a jarama salmin jinnaɓe inchallah en mbayrodiri de ay mbayrodiri de mbayrodiri ɗe balɗe tan inchallah ala ɗe balɗe ala janggo tan e ko arata ko ha deme tan ha deme wadde deme kono sa wi ɗe balɗe ke ɗum annawata haqqillam to woni joni mo watta ɗum deme inchallah inchallah eyo merci a jiko eyo tinnoɗa e hoorema tinnoɗa e hoorema marhaba ay joni noon min mbiɗa sikki oɗo ɓiɗɗo janggo so addi o fi kam kaɓɓal so Allah jawi mi julta ɗo gaccemi ay Tiggel ngel ɗo ko wonno ɗo mbiɗa yomi nanggue combat o so hammadi nanggu hen Allah de seydi so kalis ari so timmi mi pasan fayi Fuuta mo woppaɓe ɗo amanago yenema kanko e kongama oñiɗo c'est ça a fami
tuma kontaan action ade balɗe tan inchallah ala ɗe balɗe ala janngo tan e ko aral ko eyi pour an ɗe balɗe continue Koorka wiide haalis wita haalis ɗum tan arrangé kawren tan ok on continue korɗo jafuɗa korɗo wiiɗa ala woto bonnom journée woto bonnom journée sa tigi ko jogi jottu ok fende kala tan continue mi dem naƴi ko kawjiɗo haalis rapide yimɓaɗi Somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewru